rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidɓe fulɓe fullaɓe barke fullinɓe e diine l'islam hanki taw hande arani on calminama on juurama wondude kisal sellude e sellirede dadde e dandude juutde duuɓi e moƴƴude battande wuura ha ɓaddaɗa joote. Allah mbo in dañi mbo in waawi yo Allah waɗin e ngol ɗo leñol wiitegol leñol ɓiɓɓe fulɓe walla mbiyen leñol biyetegol ɓiɓɓe mbimi e wimi e wimami en. On calminama on juurama on ñaganama jam ko adi fof miɗen calmina halifaɓe men diine kala ɗo ɓe goni eno ɓe goniri yo jam ñalluɗo ɓe ñalli. Eɗen calminane kay halifaɓe men aada, en calmini jargaji men, eɗen calmina jeefulɓe men, en calmini jigirali men, eɗen calmina ceemedali men, en calmini sagataɓe, en calmini yire boomi, en calmini njool e ndama boɗejo e ɓalejo ɓi jeewoy ɓi lembe baba e baabiɗo en gaccani hay goto fof en mbi yo jam ñalluɗo ñalluɗon. So jam ñalli yombo waal, sombo waali yombo fin, sombo fini yombo ñaltu, sombo ñalti yombo duumo ha fooma. Musidɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko adi fof miɗen mbaɗa heedi heedago heedinde salminandu e oɗo kelifa mo ganduɗa ko kelifa e bangeji ɗiɗi he fof woni ko kelifa e diine l'islam ɗe ganduɗa ko kamɓe goni aduna men, ko kamɓe goni laakara men, woni ceerno Abdourahmane Arɗo Sow to Saare Diala Lellat Mengue. Ceerno min calminima min juurima, miɗen ñaago dongal ngal yo Allah tekkanma ɓurnode ɗate tekketende ha attinata ni sendi dongal. Allah mbo in dañi mbo in waawi yo Allah waɗanma en. E si ɗum yawti eɗen calmina kala mo ganduɗa a acci hitteji ma e haajuji ma e kala caɗele palotoɗima ponnoɗima hat ar leñol ngol pular jalanma en, ngu ñalngu jalanma en. Mi salminima, mi juurimama, mi wima ya ni no garirɗa e jaam yo Allah naftirma noon a e nder ɓesgu ma e dow jaam. Amin ya rabbal alamin. Musidɓe on calminama on juurama. Miɗo welti ha mi wawa haal sabu enen fulɓe wat ko kaleten enen wona million ngaji takata neɗɗo heɓa en, wona nayi kewɗi takata neɗɗo heɓa pullo, wona geeloɓi kewɗi takata neɗɗo heɓa pullo. Keɓrata pullo tan ko teddungal e teranga. Pullo sa teddini ɗum a dañi ɗum aduna e laakara. Temi dañiɗo teddungal bettungal kam ngal ganduɗa gila mbanmi immo miɗo yiilo e nder pulagu ngam fulɓe gonan wotuɓe, ngam fulɓe ndenda, ngam fulɓe mbawa yoltu hujjaji mumen keɓiɗi yoolo, fina tawaji mumen, aadaji mumen, cosaneji mumen, hankiji mumen, ko hande puɗɗumi dañgal ɗo teddungal. Nden noon fulɓe Gambie e Sénégal mi weltanima on ha tengti noon e oɗo gorko pullo joɗiɗo Basiru Yawur ha ka bandaɗa joote. Wallahi Allah sindo neɗɗo mo wawi welto ha haala ko ɓuri mi weltima mba sindode sa weltima aɗa suusi wi kume kam sabuɗa andi sa wi kumte humtete mi wi ano yomi hume sabu miɗo welti machallah. Fulɓe on jarama. Si ɗum yawti narreten yewtere men nde ko ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe dursitima ɗo alquran. Sa hibbitima e deftere nde Yero Doro windi nde o wiita no wiite deftere wotere nde Yero Doro windi nde o wiita natirde cellal debbo mo toon haala. O wi toon la'al yiiti mbeɗu mum, pullo jippini alquran ndaw ko ɓooyi hanki taw hande arani. Pullo jangini pullo ha pullo jippini alquran ndaw ko ɓooyi gila alquran jippaki eɗen janga alquran. Musidɓe gila alquran jippaki fulɓe ɓe janga alquran. Musidɓe ndaare gila mamti mamiɓe men mbiyata sa laali Muhammadi wa laali Muhammadi ndisimi Allah, ndisimi annabijo Allah, ndisimi ceernam jangiro. Sa laali Muhammadi sa firi in kamin tottanma Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Taw nelaɗo siwa nele enen nde juuleten e nelaɗo nde o nela Allah ari wi yo en juule mum ndeke taw enen mamiɓe men juulino e nelaɗo hanki. Nden si pullo jangini pullo jippini alquran he mbimi la al yiiti mbeɗu mum ndaw ko ɓooyi hanki taw hande arani. Nden si ɗon yawti sukaɓe ɓe yo Allah waɗe mumen barke. Ceerno janginɗoɓe o yo Allah yoɓɗum joɓdi ɓurdi moƴƴuri yo yoɓɗum kala barke gonɗe alquran yo Allah waɗan ɗumen ya Allah. Enen hawruɓe ɓene baraji ɗi yo Allah tottu enen. Nden hawrindini en ɗo hande ko mbiɗen ko hakkunde fulɓe Gambi e fulɓe Sénégal. Heno mbaɗeten ha gonen neɗɗo goto, heno mbaɗeten ha ɗe caɗele teskaɗe e ngol leñol kaɓe ɗon ɗe
sabu enen fof eden gandi hande kala leñol pular kala do pullo finata e dunde baba adama de tindande atinani pullo o mo dañi caɗele kono noon mawɓe mbiyanno sa fokkitiɗa yaha sa lappima e leydi beele sa yahi to yeeso a yiitat ko limma ko mbiyen ala sa yiitat ko limma ko a ruttoto to pergitolɗa to ganda ko limma siko hayre siko jullare siko kono nden noon pour mbawen andu ko caɗele ɗe ɗe guureten hande e nder aduna he fof kibbitoɗen e hankiji men beele mamiɓe men guurino ɗe caɗele beele mamiɓe men dañino o ngal luural gongal e nder men mbiyen ala kono noon ko jole e mottoji e rendoji no naalankoɓe men mbiyata addani en caɗele sabu enen kala ɗo rendo waɗi rek mbaɗen ko yimoɓe mbiyata ko so rendo rendi kangaɗo faya giɗo so rendo rendi kangaɗo faya giɗo enen noon nde rendo o rendi rek enen paytuɗen enen goni heɓe ndakko enen poti won ñemboɓe walla ko enen poti won ñembeteɓe kono hakkillaji men daɓɓuɗi e yidde men ñemmu e wayde men andu hanki men e wayde men andu ɗo immiɗen wayde men andu sen immima heɗo ndeweten heɗo paaɗen taki ha natɗen ɗe caɗele ɗe guurɗen hande sabu noon mi tuubino wowiwi e hakkunde leñi tati ndeɗɗiɗen leñol biitegol tubakoɓe e leñol biitegol araboɓe e leñol biitegol haddo ɓaleri en min noon haalan welata sabu ko wuura ko ɗum kalan mi suuɗaki mi lakkaki e ɗi leñi tati ko ɗi mbaɗi en ko mbiyeten ko jawo kamɓe taari en ɓe en to gaccina cosaneji men pine men e aadaji men ɓe en to gumna wonde no neɗɗo sa wawat yaaru yeeso a accat hol sababu miijo cukalen ngel cogguɗa nde ngel dañi duuɓi 7 naɓɗa ngel école jannginowo ngel o école ko mataro wiite walla ko samba walla ko yero kono kam hakkil mum girbama o yaha o ƴetta ƴiyal ñolngal ngal ganduɗa joom ƴiyal mayino o yuɓɓa hen boleyol o ara o wiyaɓe ɗum wiyete ko symbole nder feeɗɗa e o kala gila wiiter ha 1 heure sa haali ɗemgal ngal musuɗa ngal ƴiyal likkete e dande ma ngal ƴiyal ngal likkete e dande ma sa heɓima e ngal ñalli ha école o heeɓi uddu ngam kota to baba ma e dama tete ngal ɗumanina ko gueɗe ɗiɗi takata ƴiyal ngal itte e dande ma ko goo mbaɗeɗa ko ɓe mbiyata ko parkat yimɓe nayo ɓeya nanga go jungo ɓe nanga go jungo ɓeya nanga ngala koye ngal ɓeya nanga lappeɗa ha made forma ngal certa e ngal ƴiyal musidɓe tedduɓe ngel cukalel si mawnirini heno ngel watta ngel yiɗa pular an biyaɗo ɗemgal ngal tawruɗa baba ma he dama sa haalingal ko likketeɗa ko ƴiyal ñolngal sa ƴertate ngal ƴiyal beela lappeɗa sa dañi duuɓi 10 a wonta haal pulara añal pular kono noon enen coggiɓe men ɓe fof naɓɗen ɓe toon ɓe dewi ɗon ɓe gaɗi pular ɗum ɗe woni caɗele ɗe tubakoɓe nanni e men ɓe girbi hakkillaji en ɓe gumni en mo janngani français a yarata yeeso kono ne ala e sago janggen ala e sago en janggan kono titi yo ko janggeten ko fof yo en gandat ko naɓi en ko toon beele ko pine mumen beele ko aadaji mumen beele jangre na haɗa neɗɗo won pullo beele jangre na haɗa haal neɗɗo ɗemgal ngal tawɗa sabu noon yeno dowro o wi ɗemɗe mum mbarotirta koye beddaji ɓurgal haala e beddaji fof ko ngal ɓurtaya sa laari hande hakkude ɗe leyɗe men ɗiɗi ɗemɗe ɗe ɗo ko kamɗe kalete ɗum taki ko kamɗe tan jarete sa noddi téléphone hawriti réseau o welani a nanta toon de téléphone o wima muñ ha seeɗa o mo nodduɗa a wawa ɗum heɓta o ko ɗemgal gongal o haalananma muñal tuuti mano ko walla o haala e ɗemgal gambiyankore heno ɓe mbita ene soose ko ɗen ɓe kaala ko ɗen kaala e bedda he kono ɗum noon ko caɗele men sabu ko anduɓe men dariɓe ko kamen ponno haɓo hanino ɓeya mbaɗi ɗemgal mumen haaloya Sonatel anduɓe men ponno daro kamen ne ha ɗemɗe mumen mbawa haalo e Sonatel sabu noon haaloɓe mbi ɗemgal jogoto en ko ɗeɗo geɗe 4 ko anduɓe he alɗuɓe he rewɓe he sukaɓe enen eɗen dañi nattu bonɗo anduɓe men ɓe dañi caɗele alɗuɓe men ɓe dañi caɗele rewɓe men ɓe dañi caɗele sukaɓe men ɓe dañi caɗele nden heno leñol ɓamtolto leñol mbiyen hay sen ɓamtoto tiiɗat mi woɗɗinta ko ɗon garten tan e finaji tawaji men immini en hande mi fook hay siko yo en kawrune ko yo en gandu won fina tawaji ɗi tawruɗen mamiɓe men ɗi fina tawaji eɗen poti fees sukaɓe men ɓe gandani mi innata kono wagganɗo goto mawɗo keɓtinaɗo e nder région mo Kaolack e nder Sénégal fof e nder Gambie fof o noddam ɗeya balɗe
o wi kam Sadio teddi mbimi ay o wi kam min de wat ha jewtede nanan mini lamdima wiya ko an haalata o wi kam minen noon minen groupe amen o inde nde nde min innete komin aybuɓe joni he leydi he sabu wiya ko minen mbarata pulagol o wi kam mi nani noon ɗa haala gueɗe minoma hen yiɗi lamdo simi lamdi mama sa haalani kam mi yerodira en ko wiite ko sariya mi laara si tawi sariya na wawi yahdu e ɗum ko kalata on tuma mi laara ko diine mbiyen fo mi jaɓa tawi diine jaɓani gacca ko kalata ko sabu ɗum koko yakkata diine mbiɗum bisimilla mi faddima ko lamdata mbiɗum yahata cagge kawru miɗen joguino janguinowo goto Pular Thiès sa wi anno ɗum dabi mino namno wima yahata cagge kawru ya Allah mbiɗum ceernajo yahata cagge kawru o wi kam mbimi ɗum ko jiɗɗa lamdo o wi kam mi nan fulɓe ɓe mbiya wonde no si debbo jibini siɓe ciroya siɓe kaali cukalel ngel maaya siɓe deccitima ngel mumɗan mbiɗum eyi fulɓe kaalinte ko gonga o wi kam ko gonga mbiɗum ko gonga o wi kam siroygol neɗɗo haala wara cukalel o wi kam ɗum ono gumani Allah o yeddi Allah mbiɗum e ko Allah haale alquran ɗo wita wota ɓade min de mino jangi alquran kono koye defte wota ɓade jina mbiɗum wala mbiɗum daro mbiɗum andi ko taki mawɓe mbi wota ɓe kaal mbiɗum neɗɗo dawa jibina pembugal dawre ƴefta debbo mbiya ɗum yo yaadu e sagata kewɗo e cemedo kewɗo ɓe lowo e nder ladde mbiyaɓe gaddane kam ceɓe bane e huuɗo sol goob fof ndengoɗaɓe sa dengaki ɓe reɓɓe ɓadoɓe mbaɗa ko Allah haɗi ko nden noon mbimi ɗum ko ɗum taki mawɓe men fulɓe mbi wota kaale son kaali cukalel ngel ma beele ɓe kaldani haydara ɓe mbadda haydara min simi yiiɗo hande cemedo kala ko nommi ɗum mino wawi yettode mi feera ɗum beela ren wiya ɗum Penda walla Ansata walla Kumba min noon gila jimami ko ɗo nin fuɗɗorta mbimi ɗum o wiɓene woton jeccite mbi ɗum joni noon an sa wiyama wota haal a wiyama wota yeccito kono a yahi ha ɓooya wayino Mamadou Gorel walla wayino Mamadou Thiaji kono dal hakkille ma jaɓi ma felliti joni mi haalta kono mi waɗat mictoɗa mbiya ay bone ɗo ta waɗi cukkuɗo mbo orna goleje walla mbo waɗa naggam nde mi susatani titi kulta o wi kam Sadio mbimi o wi kam billahi haali gonga o wi kam sabu Allah a sariya ko wi koye laargol in fuɗɗorta sa laari kala sa haali mbaɗa mbi ɗum gasi nden fulɓe idima sariya o deƴƴi o wi kam hottollo ko ɓe takkata e lekki he mbimi ɗum hottollo ko kala ko Allah tagi koko waɗanin ƴiƴam ko ƴiƴamele ɗi reccerti mbiɗum ay kin bani kiɓe ceɓoyta ko barki ƴiƴam ni no neɗɗo o wardi ƴiƴam mbiɗum siɗaki seɓa sa yahi hôpital a gañima ɓe ido siɓe pour ɓe dartina ƴiƴam ɗam siɓe cocci ko biral ɓe takkata hen sa seɓi baniki rek ƴiƴam baniki fuɗɗoto ɗam yal woni ɗam en ɗam funtat ɗam e bani he sa takkanani ki hottollo baniki en ɗam ɗam fof funtatki yora mbiɗum nde jolfu ɓe mbatti seɓ woɓɓe mbatti seɓ ɓe ganda ɗum nden bane kuuɓi gay o wi kam gawri ndindi ɓe naɓorta mbiɗum eyi mbiɗum ngun mettellu gongu torotere banito ngun ñuñu gongu torotere banito ɗen kon kuuloñ gon koñ toon kon ji'ani baaba kon ji'ani gorgol kon ji'ani yumma kon ji'ani waajirawo kon ji'ani haygiɗo Allah goto embo tottata ko kaccitare bottari ɓe nokka jungo gawri ɓe naɓora si ɓe jottima ɓe ukka e rotere bane koñ mettelloñ gonto ko to daña kam koyne ko kon ƴakki ɗum ren a wawi tag suka o wona ko kala o wi kam simi immima to janginan mi waka ndungu mi ara galle ma ɗum mbaɗenin defte billahi wallahi gando mawɗo keɓtinaɗo mi yiɗa rewe inde mum kono ma laaɓoy si defte ɗe punti ma ande inde mum wona ɗon inde goɗɗo wona ɗon nden noon yo en gandu en meeɗa wawi wone diine mi haalani on ɗo mi wi on nde mbiyeten sa laali Muhammadi walali Muhammadi taw allahumma salli siwa ar te ɗum sa laari in tan a andat sen kibbitima to walle jangre to alquran ko enen ji in eyi eno ɓe mbita siɗon janga Ceerno Abdourahma eno ɓe mbiyata jubur jubur ayni koye wona ɗemgal Pular lamga wona ko ɗum cukkata ha jottina alquran beele ɗa wawi ido e pullo taki simi yiiɗo joni wod dende ɗe ndenda wodi yimɓe ɓe totte ɓe keynine gueɗe tana kam muusi ha ɓurti mbimi diine l'islam nde immi e nelaɗo re koye fulɓe ɗe ngari direct te nelaɗo ne kay suudu mum yumma ko pullo mboyin weeli metti mboyin ko pullo wallahi mboyin weeli sindo da okkiri kaalen ko taki ko mbiɗen ko pullo tay goto wawi netti nden noon musidɓe on calminama on juurama ngal ɗo dendal yo Allah waɗe ngal barke ya Allah
ngal dendal mbimi yo Allah waɗ he ngal barke. Ceerno Abdourahmane jiɗmi ar settata minute goto. Binduɗo ko wi aduna nyande koɗimi aduna ko mette e belemma e bojji e jaleɗe jaɓɓimi. Aduna nyande koɗimi aduna ko mette e belemma e bojji e jaleɗe jaɓɓimi. Ɓe calmodiri kam e yenadam ɓe gandiri mi aduna ala ko duumiɗo. Hammadi he Samba mahiɗo kuɓeje towɗe ɓe cikkata aduna ko galle mbelu aduna funtiɓe kaalisaji mumen nan to banque ɗi kara daroɗen ɗo. Kaalisaji mumen nan to banque ɗi kara. Musidɓe kala galle mo garɗa hande wot bijji gonɗo ɗon walla wot Samba gonɗo ɗon mo dañi milliareji mboɗi haɗa Demba Miñum. Caɗele ɗe ɗe gurden fof ko ɗum addani en taƴu en ɗam. Nde immotoɗen nyande mbiyeten casascoji mi daña coji mi dañda e banda men buuɗal yurmede feeñi e binde geno ɓesngu e jawdina sariti e ladde yo yitere mare en haɗo cinɗi ma kaaɗi min kulata min penata min jinata min pirtata aadi min jamfota ko min gujjata min jarata sangara ɗi fof en pirtiɗi tout ɗi fof en pirtiɗi te noon ko Allah ngadannoɗen de ko Allah ngadotirnoɗen e annabi Allah biiteɗo Musa ko on mbatannoɗen mbiɗen en mbaɗataɗe e gueɗe mamiɓe men noon guuriɗo ha immiɗo Allah musliɓe ɓe mbaɗani ɗe kono enen en eren ɗe mbaɗa. Si wiyama yango sangara hande tufam heferɓe wiye ko enen. Si wiyama hunde ƴeɓtama girbama wiye ko enen. Sa tefire ko ɗum tawoyta welani haal kono ko enen. Si wiyama hembo haali tappiliɗo ha naɓi wiye ko enen. Heko nandi hen beele ɗum na wona e leñol ngol yara yeeso musidɓe. Si wiyama taƴu en ɗam wiye ko enen. Mbimi ko fulɓe tan dañno nagge wiyetege baaɗa wuruge kawirawo ittata tottange baɗum ko enen tan dañno. Mi wiɓe social Macky Sall ko wanno ko ƴiƴam watni ɗumin. O bourse social mo tottannoɓe mawɓe ko ƴiƴam wannanno ɗumin. Ko enen paltanatno neɗɗo larogal o ɓirata o aynoyta o hondinta o humoyta o yaltina larogal mo ɓira mo julla ɗum ko enen mbaɗatno social na ɗon ɓuura. Mi wiɓe koɓe mbita ko matriculation non wiite de Eliman pour auto o heɓtine ande o ko région Kaolack walla ko région Nangam walla nonin wiite de janggani français pular janggu ɗum ko enen idi wat wallahi enen idi wat ndaare ɗiya cagaji kala mo jiruɗa ɗiɗa andi ko desaɗo matricule na ɗo ɓuura gasi ɗine mbaɗete taw tubakoɓe garani Sénégal ɓe garani Gambie nden matriculation auto ko fulɓe idi wat ɓe tega hen pesorɗe ɓe tega hen diɓe kono ndeysan gorenam enen fof en mbiyama hande ɗum ko kaaɗi nandite waɗata sa waɗi rettata wonatani nandita woni koɓe mbita ko ngaka taki ɓortuɗen cagaji men ɓortuɗen diɓe men yahi ha watti noon ɓe jaaha ɓe ƴefta jamdi ɓaleri ɓe pentira en pentire netejo ɓe pentira pentire boɗejo garten kibbitoɗen e marché je ɓenin jeeyta kamen ɓaleɓe ɓe dañi fulla ɓe dañi fayda eyyi ɓe jawi ɗum ƴeftuɗen ƴiƴam men ɗam mbattuɗen ɗam fuggu jayeji e nder marché ɗen ɗam jiya musidɓe ndenoɗe ɗum musidɓe est ce que ɗon gandi ordonnance komo séri kala komo séri e hôpital be ƴiƴam innaka bandirawo laaroytako musidɓe gacciten hakkille ɗam ƴiƴam musidɓe woten peeta beselal ngal majja e juuɗe men musidɓe fulɓe mamiɓe men kaalino dande tati ɗenɗe keɓo addu nder men musidɓe mamiɓe men mbino o wayno jaafo ɗon kam haala saabu koko heɗoyteɗo kala kono noon ko ɓerdam heewi musidɓe mamiɓe men mbi o hersimo wayno dungal hendu musidɓe mamiɓe men mbi ar jaasi nawlegal ɗeɗo daade yo en daro heɗe ɓe tegi hen ɓe mbi sengo ɓokki wuttullo bantani sengo ɓokki wuttullo bantani musidɓe daroɗen e ɓokki musidɓe ɓokki ko ɓokki ɓolannoɗen kumen nayi men ɗi wolen ɓokki ƴogene boyɗi men wolen ɓokki ɓornen baali men wolen ɓokki kumen pucci men bamɗi men geeloɓi men kono musidɓe ko sen kaketeno no wiite ko ɓoye mbaɗannoɗen musidɓe sukaɓe men ko ɓoye mbaɗanno julande ɓira hen endu nagge gayni doya hende ina wiye jul musidɓe ko baafe laalo ɓoggannoɗen defen maafe mbiyen maafe laalo musidɓe on tuma de ñameteni en gondatano e cancel en gondatano e jaɓe musidɓe ɓokki si yani si ñoli sa ƴefti ɓokki ki a ticciki a waddino ɗam nebbam ɗam ɓe mbiyata nebbam gore ƴeftuɗa nebbam na e mbadduɗayi nirkuɗa nayi nirki ko ɗum mamiɓe men fulɓe poppotono ɗum adduno ɓalli mumen ɗaatiɗi uura cukoli mumen juuti dari musidɓe ko ɗum wiyeteno memordi e pular ko ɗum mamiɓe men rewɓe poppotono
musidɓe kibbitoɗen e bantangi musidɓe laar bantangi hemoye mon suusi ɓonno wurteji sappo ara ɓaaro e rotere bantangi yirga keccini hemo suusi hen musidɓe hoko bantangi naftorannoɗen e bantangi ko ɓirdugal gotal en natti ɓirdude siwoji ɓirdeten musidɓe ndene ko mbatten bantangi musidɓe bantangi si ɓendi si il ɗumani kala mo il nemi gite mum mbuma musidɓe heko mbatten bantangi sa ƴetti ƴiƴam ma noon a naɓiɗam marché a tegiɗam toon a tottiɗam bantangi adduno fulɓe ɓe mbiya sengo ɓokki wuttullo bantangi ko he pittali ɗiɗi dog in taweteno fittandu wiitendu mbabba fittandu wiitendu puccuy bamɗi ɗi ndawi calti mbi gonta sanku ƴiƴam ɗi heɗo goɗɗum a wonta yimber kella bamɗi ɗi caltima ɓe wi gonta asku bamɗi wone leñol gonngol eyyi sabu bamɗi ɗi mbi kala ɗo ɗi jibintine puccu on ɓiɗɗo si ari si woni debbo ne kamo jibinta si ɓurini ɓe mbi leñol ngol huuɓat bamɗi calti ko bamɗi mbaɗanno calti an neɗɗo mbiya ƴettatin ko bamɗi mbaɗanno calti an biyaɗo ka neɗɗo mbiya an a ƴeftatin mbaɗoyayi sen immima ɗon mi wi on kaalisaji mumen nanto banque ɗi kala gacciten hakkil heko Samba dañata ko haɗa Demba taƴu en ɗam ko ɓuri in bone aduna ala te ko ɗum woni e men Sadio teddi faggota tan ko ha o manto hen miñum ko ha o manto hen baɗum ko ha o wawa ɗum hollito nafata ɗum jamma nafata ɗum mala jalawma sa haali o wima jaɓani liggomo ɗo tan joni beele liggiɗo fof dañi beele kala liggiɗo daña wondo rondotoɓe ɓe sakuji ɓuura million aji ligge takani okki dokkal ko Allah musidɓe yo en ballotira sabi Allah ɓe ɓuroɓe he leñole yoɓe ballotira sa immima toon rewɓe ɓe mi haale conférence goto mbimi rewɓe men ñawi ñawu jabet anduɓe men goofi waɗi ustay goto bafnitiɗo wi kam ande ko minen mbiyata mbi ɗum mi wiyani de mbimi ɗum pular kalmi ko mbimi ɗum won he anduɓe men ɓe ñawi ñawu mbitengu jontinoje siɗe jofa ha duytat siɗe ora duytat tama deftere rek tiggunu koko harmi cagaji koko harmi nangam a wawa hollir hay aaye goto kaldoyi mbi ɗum debbo ma dawa falguma meseji ɗi lappuma e ndunka kesal o mboma luuɓa o falguma Allah innine alquran inni mes inni kesal a haalani ɗum ɓamnitoɗa Samba mo tiggo mbiya ɗum koko harmi eɗo tegɗayi eɗo tegɗayi musidɓe on calminama on juurama tongiranmi yewtere nde toujours koko ngomi tongiru ayi dande wiitende nde raciste feɗɗen nde kersa en jaharta feek dande raciste ina heddo he men Sadio mo daro waɗa sorale gorko goto gonɗo e fedde he taka Sadio hula ha ɗemgal mum feek ɗum ɗenin mbaɗi sorale billahi wallahi haysi Gambi e Guinée e Mauritanie e Mali kawri en jahata kalen ɗemɗe men nde ni no ɓe kaldita ɗemɗe mumen ɗe nden dande raciste en tegande ɗa nden addani en caɗele ɗe ɗe dañɗen fof tegi en ko dande nde nde ɓe mbita julɗo ko julɗo tan julɗo wona julɗo tan julɗo Abdourahmane julɗo Samba nandane julɗo Sadio Teddi Sadio mo ganduɗa hay kulawdu bilabbinasi ɗigginani on si wiyama julɗo ko julɗo tan mo wonde jippilɗo alquran ɗum ko ƴoññe pour enen ko ƴoññe pour enen si wiyama worɓe fof foti ko ndamayon koye gañayo karam worɓe fof poti ko ndamayon koye gañayo karam kono wallahi enen gandi worɓe potani billahi wallahi worɓe potani eyyi worɓe fof poti rewɓe fof poti wot ƴoññeteɓe reka ɓe mbawa heddo e rendo nden musidɓe onon rewɓe ko onon jinmi haaldu musidɓe rewɓe ko rewɓe kiranta leñol musidɓe rewɓe ko rewɓe kiranta leñol musidɓe rewɓe kiranengol leñol wiyetego leñol fulɓe sabi Allah billahi wallahi son kiranani ngol leñol ɗo he duuɓi sappo nana neɗɗo daroɗo wima leñol biyetenogol fulɓe dañino ɗo na ɗo heewi tet en tout cas sama mam polla na ɗo heewi tet en tout cas dema deggude waya sama mam polla ɗum noon ko onon mbawin salo onon ɓe moƴƴa njumalen ndaare tan ɗe gite joɗɗe ndaare ɗi comguli ɗum rek noon ɓe jiiɗi e mon si ɓe keeɓi on ha gite ɗe jaahi mbadi ndi sammi sukundu ndu heeli rek ɓe meddoma ñanden tan jiimi suka debbo boppiraɗo gorko o wi o haalanta cukalel ngel ɗemgal pular ɓe bippotiri ha ɓe ceeri mi wonde e kamin an heno mbawɗa ƴefta he neɗɗo
mbiya ɗum ko gonɗa ko sa haalina gallam a wontaɗo nden kay ganɗi ɗi kay laaɓi ñanden tan jagorgal mangal e nder jagore Sénégal heko haali e ndu lewru yawtudu ñande balɗe ndu 29 ko o wi Sénégal Gambie Mauritanie e Mali Guinéji ɗi o wi ɗe ɗemɗe kala hen ngal nanɗa sa yahi e ɗeɗo leyɗe a wonat to o wi ko Jolfe e Soose e Joolaje e Soninkoje won jaabiɗo ɗum e téléphone o wi ɗum kono ko jakam toon to janoɗa ɗaɗum haala mais gardiɗo leydi ndi ko pullo Guinée gardiɗo leydi ndi ko pullo Mauritanie cukkuɗo e gardiɗo e leydi ko pullo e ko taki a limtorani ɗemngal Pulaar musidɓe yo en gandu koyen añaɓe ko suuɗaki ko lakkaki hello e haana wele noon ko joom hello go ko jantayi hoore ɗum kono kala paliɗo ɗo ko enen pali ɗum bijji waɗa candidat wiya minon yiɗi laamo Gambie yeno waɗa candidat wiya minon yiɗi laamo Sénégal Matar waɗa goɗɗo waɗa mboppen bijji mboppen Samba goto yamen Matar Macky Sall minen fulɓe ɓe itti ɗum Sénégal Macky Sall fulɓe ɓe itti ɗum Sénégal te ɓe ittat goɗɗon e leydi ndi ɗo maccen Allah ɗum fekde min mbaɗa ɗen gañodira koye men hay sen kawriɗo ha duuɓi temedere ko keewal doombi mbaɗeten keewal ngal wawa fool ngal ko ngal kecce gandal ngal nafata ngal ko ngal kecce mbimi eɗen gandi en mbawa liggo haydara eɗen keewi en mbawa heeñingo men keewal men ko kecce ɓuloje ndiyam nden rewɓe men jangaɓe ɓe siraji ɗi si poti okkire yo en okkaɓe bijjiji men ɗi sen jiɗi fortu sa wonan mo ma sa jibinan mo ma rek a resan mo ma kono fe ka resani mo ma a jibintambo ma fulɓe de ɓe mbiyanno ko yuma ka yuma ba yuma so debo jawo yiɗa ari ñande fof anta ñana o hoota ñande fof anta ñana o hoota ɗe jettoje nayi ɗe tanno fulɓe ɓe mbiya hiiɓiya arduɓiyam ɓiyam ma yakkani kam fedande ɗe kuppe jarni ha jettani so ɗe noon koye nder leñol Pulaar rek mbawɗa ɗe dañ ñande fof puntuɗa ngol a wonta yimane hiiɓiya arduɓiyam nden wadde si